kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni e jaam fof yataw ko enen ɓuuri enen e windere nde fof no windere nde lelori so ɗum ɓenni en gartiɗo émission meɗen gonka debbo e rendo men kono gowɗen wiide ni tan ha hande ko ɗum mbiyeten sa wi debbo mbiya gorko sa wi gorko mbiya debbo ko gorko woni galle kono ko debbo jeeyi galle ɗum noon kala ɗo joɗɗen min invite rewɓe inviten worɓe inviten sukaɓe inviten mawɓe kono émission meɗen noon jinmi ko andinde on hankkadi ne Binta dañi jaadiɗo muɗum kono kawɗa ha Thiam on woni jaadiɗam jamma e ñalawma ko heddi hen ko kala ɗo jiiɗon kam ko kanko jeeyaton kawɗa ha mi salminima mi salmitimama mi juurimama Binta Tall no kemi wiɗam ni tan koddaɗo maciliman sire Samba Demba Ali Mouta ko halwar Seydou Boubou Niang ja en mi jahi jamali jarama so neɗɗo wiyama Binta yettama Tall wiyama jaaho Dungari Diaw namdata ko so tawi ene jogui gueɗal e Fouta mi salminima mi salmini renndo ngo yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo ɓe mbawi wonde no ɓe e mundi kala en dañi kadi woni nde wonno karalla keɗɗo e karalagal ngal ko Mansour Sow walla mbiyama Thiad Walo eɗen gandi ko labɗo reedu ko moƴƴo haqqille sa huccinimo e micro ɓerde ma ɓuuɓa sa rokkimo caméra ko filma ha beltoɗa ɗum noon en calminimo en calmini mawɓe galle ɓe en calmini Daouda Moussa Dia e Harouna Moussa Dia mawnum en calmini Abou Samba Diop en calmini Leila Ndiaye e Hamad Thiam e dendagal personnel gallo liggotoɓe ɓe foof mbiyama salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min totuma konngol e kawɗa ha mi weltanimama woni sababu yewtere meɗen hande noon ko yimɓe foof enen gandi accident bannoɗo Kaffrine ñande noon en duwonima bandiraɓe foof en duwonima kala jaraɗo hen tan en duwonima jaraɗo hen mo jaraka hen foof mette ene nder ɓerde muɗum saabu sinno ko sago wonani yarata ñande hen noon en dañi hen mayɓe 42 woni mo Kaffrine o yimɓe ne kaala gaynani mo jokkulo ari sakkal mo sakkal o sakkal ne yimɓe dañi ɗon sakkal 22 mois en duwonima kadi bandiraɓe foof noga seddiɗo mayɓe ɗum noon hande noon yewtere meɗen ko ɗum saabi jewtiɗen e bandiraɓe meɗen worɓe jewtiɗen e sukaɓe men jewtiɗen e miñiraɓe men jewtiɗen e ɓiɓɓe meɗen sa yi jewtiɗen noon ko hono jogotoɓe otoji ɓe ko ɓen hande podɗen yewtidde kawɗa ha Allah jarama a jarama Binta haalloɓe Pulaar ne kewi wiide kala ko joli jolde kono wona ko joli fof kadi ñembe wonno wonko jolata jolde mo addu rentade rentinde kono wonko jolata kadi ñembe ɗum ene wawi addude caɗele a haali gonga accident baɗɗo Kaffrine o distance mum ɗo waɗi ɗo e Kaffrine ko 6 kilométre capanɗe nayo e neɗɗo e ɗiɗo neɗɗo maayi hen ko
nogas ñena may solution tato be beyti hen wadi kadi gañibe taw ko gañibe musli kay ñene hen Sénégal kala mo memda berne mum tawraron ko metere wallahi ñene hen ala beltido wallahi dum tagi président de la république yen jodo badde tati taw ko sunare monden effectivement ko lawol no pour sunade capande nayo e ido neddo so tawi maaye leydi dum ko hunde mawde en gusarama no feewi sa gusarama no feewi enen kala timmani balde sappo askita goddo wari ton to région de Saint-Louis to Louga to sakkal yimbe no gasi dido maaye sa rendini fof ma won capande jeegom mo e nayo même pas une semaine ko musiba kay musiba yalla hannan en do ko musiba mo ganduda kala cankoraado hen bintu nini ma en naati galle mum en bi joomen yo Allah yomo ya fo jaado o har dum aljanna mali kadi men kete mum Allah mi hum ko wada ko barka heddi en ko ben kadi yo ndo ko na dum ko kala ko jiida en wadi dalilu en wadi sababu biida kaldan ko sofrebe non kaldan ko Sénégal fof monsieur ko Sénégal fof kaldan en kaldan so en kaldan président de la république kaldan e service ordre di woni policier di e gendarme be kaldan client be kaldan e emprunté be kaldan Sénégal nabe fof parce que o do problème wona sambatan wona dembatan wona patitan ala ko yimbe ko fof dendi o do problème quel problème o ko buri muji en fof tanka laamu yamiri ko foti wadede do no sik ala ko mitinde hen hashi tebe won musma hen ni alfonno wadde berde matan ha ndedo sunari kam ha benna Allah fa won wadde grève ande en celi ligade o sofrebe benen buri da halde mabbe parce que ko julde ko Sénégal na ko biyami tan yo Allah yirmu ya fo yabbe harna be gana mali kadi men kette mabbe al harna en do musibe wallahi Allah kadi eden biya Sénégal na be kala do neddo wayi wonde élection mane yo hul Allah sakko buddo labine berde mum ha laaba nawdogal juldo ko sadak e hulde Allah e wadde Allah yamin e dolde ko Allah ayni bindam no kima ko e kawda ha comme no kalduda ni taade dum do wayni yimbe fo gor fo ne woni sunare ne woni mettere kambe kay be ponno ko wallude yimbe e sunade e mettere ne do ngende yimbe gonde nde kono kay wona wiide ene beede hen grève jodaade biya a liggaaka bien vrai que hayso yimbe be tinine ande matin sabu sa dawi a liggima ko an wadata e posma wallahi sa jodi ma wi a liggaaka so timmi yontere jonde jiya be garta be liggo taw hay goto wi'ani be yobe liggo gonga sabu so neddo fini tan yilo ko dépense kam fof ko be jom dépense kono yo joomu anduno wadiri e dow hen Allah halim gon ko no hade men ardi ton dum ko sakiti en kala dido askidaji badoji pourquoi d'accord askida wadan mais hakkude damgale ñiije ni bat askida a je damgal ma je ñiije ma Mansour kono sa fo be pirbudire der ko mais hay askida sina wada vraiment en foti wadde so askida wadi ha gasi so yimbe ƴeewi ha ƴewrim en tawi en foti wadde en foti wiide o do askida effectivement foti wadde askida ne rew lawol askida ne wada o sise wasa rew lawol ko ardi ko fof taliidi edi daati edi mbeli edi jaaji go otoji di ko sukabe tokosbe non 25 ans 30 ans aw ko ni debbo galle aw ko ni bingel galle
sa fini a ɓoni mo jimma tan anga ɓera uddi a bisimillahi o kefoni moƴƴi neɗɗo ma wona responsable hay sa ala debbo walla ala ɓinguel aɗa foti wonde responsabilité ma aɗa foti ɗum artirde hay koyɗe ma jaɓɓa hen ganda on gonama e ɗajaw kadi kaɗa neɗɗo no wona suka ni wona responsable wallahi par ce que ko adi fof kala ko jiiɗa e aduna so needi ardaki a wawa wadde haydara kene feewa sa ƴeewi safareɓe meɗen sa joli tan konngol mumen pat a anci oto konngol mabɓe jaabowol mabɓe tan ancinima oto te an client o so arani a yata gonga so client o sa ngabbani hen dongnata kono annene sa arani jomum yata wadde oɗon oɗon poti waddude maslaha aduna jogoɗon e mumen jurum kañumen ne jogo moɗon jurum kono ko jiime otoji ha jofte noon otoji Fouta min ñande fof komi dugdade hen ñande fof komi dugdade hen par ce que mi yiyat ko ganduɗa ko kaala poɗɗo wallidemo wallitama de wallita ko chauffeur te an ko kalta ko ko pour avantage meɗen enen fof mais jiiya kaala tan client ummo to wiya an de o ko dongnowo yiiɗa haaldede sa haaldani e dongnowo kala ko waɗi kañum wat an waɗi hoorema gonga ko ardi ko fof oto fof jippinaɗo waɗi ko fodde yimɓe fodɓe yaade hen si sarsi moƴƴani hay reedu ɓe tan joni ñama ha mbaɗa si sarsi ƴewan mbatani a waɗa bilimbani hay goto nana mbatani a yiñete quoi mbata ko goɗɗo nimo surona haala ko noon oto waɗi ko nombre de place mo ganduɗa hay goto fotani ɓeydade hen mais en jii oto telloto waɗa 25-16 yeru ɓe ɓeyde hen travis ji ɗi ganduɗa hoorema hebde 10 wona hakke 35 te wona lawol ɗon wona lawol ko goo gueɗe ɗimmingel en jii oto heewa ha yimɓe mbatta yaɓude marché he langa fof ko danger en jii kadi ɗum ɗo fof ala ko addi ɗum sowona yidde so yo posma heew so neɗɗo maayi hen juma fof so neɗɗo gañi men juma fof ɗum wona lawol en jii oto wirto tan homme de tenue taw ko gendarme walla policier omo waɗi sirsersi au lieu que policier o jaggamo jagga kayitaji makko nawmo fourriére walla so yiɗa leptide kileneɓe kam nanga pré makko o usta nombre wonɓe hen ɓe o tellinaɓe haɓe laaɓa heddo normal o mais yiyata ɗum a joɗat oto ganda oɗo ko ɓurtin ɗum mais a wirtoɗa policier walla gendarme anda ko allah andi koɓe mbaddata ɗo ɗekkuma jaaha goppuma jaaha wona lawol erreur o chauffeur en on parante woni hen gendarme woni hen ɓeɗo foni hen donc ɓeɗo kamɓe kaldete fami kala ko jiiɗa e reste asmani kala ko renaka yarata sa jabbi guesa ma sammi ha fuɗi a remtima binta a hiwri a ari tawi duude ne juuri hen ne goño mbaɗa guesa holno hiwrete bandiraɓe nangal faade mbaɗa guesa hiwrete ko hanani par ce que duutal fotani moñade sammere duutal foti ñamude ko jiiba wadde sa wirtima on de loi koɗɗo rende aɗa woni e danger goppima no jaaha kala boye dañƴa hen omo jeeya ne woodi ene wayi leydi gasa kala koye nder leydi sénégal ɗo jeeɗen enen allah wi ko yen kaal kalda enen ɓuuri yimɓe gandal mais banggue mo keɗɗaɗa haala o aɗa jogui droit kala ko yiɗa kala kaldana allah hay so tawi leggal dane mane tawi en jii ɗum en jii désordre gonɗo hakkude emprunté clieneɓe en jii ɗum surtout bisuji voilà tous les taux daña hen 18 ans haalde bamum ƴetto voilà walla ene falla ɗum ƴettoje haala ko fotani haalde chauffeur ne heeɗi ɗum kañum ɗo jooɗi ɗo wiyata itti kadi chauffeur o wawi dañde probléme par ce que ƴettoje ƴettoɗe nder oto ɗe omono dongga kono haqqille makko nani hen haqqille wawi jagude gueɗɗiɗi ne woodi a wawa waɗade puccu mbaɗɗoɗa mbabba ne woodi emprunté ma nana ƴettodire e nder oto ƴettodire clieneɓe aɗa jogui aɗa direction ma aɗa chauffeur d' accord kono haqqille ma nan less nan caggal joni sa wi ya ren yeeso ma ndena caggal ma waɗata ko boni wawa gasde kadi
oto so darima tan oto so darima o sarsi do o ha hiiri a faami de o sarsi leso hay yo yimɓe ɓe gandu bagage o yimɓe fof goni koye hendu hendu woni ɗon par ce que ponoje ko hendu woni hen walla men fo ponoje ko hendu woni hen gonɗo hendu noon aɗa kaya mbeya aɗa foti reflude ganda ko mbaɗɗa ganda no joɗiriɗa a naati koma jooɗima wi bisimillahi rahmani rahim ko heddi ko junmo Allah woni kono mi haalan ma jaha waalo ta dabbude ene ɓuuɓi pewna suudu huɗo mbaɗa damal huɗo kuɓɓa toon leɗɗe mawɗe mbiyaɗa ƴeewa nguleyki cudduɗa mbajjuma mbiya mbalene jaam Allah ni andi kono kam ma waɗ sabu binani kam sabu ɗo suudu huɗo uddode huɗo ɗum ko mbajju e jeegue ene nder suudu sa yi mbaali jam sa fine jam ko Allah wela kono kam a sabu binani par ce que suudu ne wawi huɓɓude mbajju o ne wawi huɓɓude aɗa wawi dañde probléme ɗum tagi neɗɗo kala kaɗa waɗa e less sumani aɗa foti addude haqqille ma ganda kadi ko liggoɗɗa ko hen dañata teddugal hen dañata jaam hen dañata barke hen nata aljanna otoji ɗi noɓe cifori ni hande oɗo jamanu e woɗo weeyo noɓe mbe fo kileneɓe ɓurgol yan arat ɗo joni tawa oto ni wi plein heewi wiya walla sibo Allah nawaram anayi voilà sibo Allah nawaram porsa chauffeur ha nawma mais a waɗi erreur kono chauffeur o waɗi erreur kaɗa ha min mi yeehi Fouta mbaɗa arta mbaɗa jole bis mo jolmo min mi ƴefti place am bis o yeehi ha heewi verso uji mabɓe fof ɓe keewi aɗan koɓe payi bidon ngaji ɗiɗo ɓe pawi bidon ngaji diwlin ɗiɗo gasɗi ɗi ko ɗin ɓe pawi neɗɗo jooɗo gila Dakar ha Fouta gila Fouta ha Dakar e bidon diwlin ko an waɗi ɗum hoorema an client o ko an jaɓi ɗum nde kalnomi tan goɗɗo wi kam ko keɓes an aɗani jooɗi ɗo joɗɗa ɗo mbiɗa aɗa haala mbimi haalat par ce que so yimɓe jawama ko onon jawi koye moɗon aɗa ndi hen sa eɗen jooɗo eɗen mbiye ken yawaɓe par ce que woto jab yawede woni jabɓe salade yawede nde hande min so oto heewi sa addi bidon a wi kam yomi jooɗo mi wima mi jottako saabu bidon ala bawɗe jooɗade hen gila Fouta ha Dakar kono jiiya jomum ƴefta responsabilité muɗum jooɗo kala wiya an ka kewɗo haala client neɓe ɓe kadi oɓe jeeya hen ko ɗum kay oɓe jeeya hen oɓe jogui hen pas de responsabilité wallahi eɓe jeeya hen kadi sa ƴeewi Binta Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wonko haali haala waɗi ene wawi hirdilade kono waala o wino leydi Sénégal yoɓe lotiri leydi ndi sadak e duwaw so wona ɗum ma leydi ndi lotiri ɗiɗen o yeehi kono leydi ndi lotiji yamɗe eyyi par ce que sernaɓe men ɓe e kamɓene il faut kaldene mabɓe waɗi noon waɗi no jamanu so tawi probléme waɗi e nder leydi Sénégal tan kono Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh en cakkitande yimɓe duwaw mi yimɓe mbaɗa duwaw damgaro Allah yimɓe mbi wo Allah jaabo hande ɗum ala ɗo ɗum yani pourquoi wonnoɓe ɗo ɓe kamɓe gonɗo ha joni par ce que wono taniraɓe ɓe ɓiɓɓe mabɓe eɓe poti kamɓene duuji ɗi mamiraɓe mabɓe e babiraɓe mabɓe wonnoɓe e poti waɗa ɗum leydi ndi eyyi ɓe elle ko ɓe adana ɓe ɓuuri pellital saabu hande sa ƴeewi Mam Abdou yaltanno jarano ɗum haala yo yimɓe mbat sadak naggam o yo yimɓe mbat ɗum ɗo yo yimɓe mbat kono joni noon jeeyiten tan ko fala en tan so jalti kaala mbiya numéro am nan ɗon pour yannude ɗum jokkodira e muɗum ɗum noon kadi yo bandiraɓe gattir hagguillaji mumen surtout kadi chauffeureɓe ɓe mi waɗat hen insisté hande min wuuram oɓe jogui horaire hande saɗa yaha jiɗɗa yaade koye horaire wuuro ma an ko liggotoɗa ko hen mbawɗa ittande bande gueɗal wiyaka noon yo ɓurtu kono ittan hen bande gueɗal eyyi on banggue keɗɗa par ce que neɗɗo banggue mo heeɗi o so wawa moƴƴude hen tan wawa moƴƴude banggue goɗɗo saabu ko jeyɗa ko hen tan mbaɗa moƴƴude eyyi en calmini Amadou Ndiaye noon woni chauffeur Dumga Bosaye eyyi kankone so Allah mi meeɗa jolde auto makko kono mbaɗa yiya Dumga naɓeɓe kala biyaɗo ni wiyam jahanmi koye auto Amadou Ndiaye sa winde o wiya ko moƴƴo ɗum noon kankone o savi o malama eyyi min ñanden mi yeehi ɗo e auto Agnam naɓe
mbaɗa foti yaade lugge duwa min naati lugge min an buju buja jole oto min buju mi jole oto Agnam naajo nde min ngari kaɗa ha min ngari Wourossogui ko minuit aɗa andi ɓen kam naati law wona min naati presque Agnam hedde 2 heures kaɗa ha won noon oto ko oto Agnam naaɓe kanko chauffeur o ko Agnam naajo mbaɗa andi inde makko no fewi te ko ɓuuri hen hawnade kaynam ñande foof somi wino mbaɗa yaha wiya dara mi noddanma kaari jola e oto muɗum Allah meeɗa hoddirde ñande hen Allah hoddiri jolme oto makko joom gallam noddimo téléphone wimo joom suudam ne foti yaade o wi e yo ar o tegimi pression noon omo noddami tan to gonɗa hamin jaaha mbimo mbaɗami ara gummimi gallam presque ko 4 heures nde jettimi pour min noon joom gallam haalde e makko ɓe pamodiri par ce que o wi kam tan to paaɗa mbimomi lugge o haalani mi haalani pour min noon ɓe kaldi Allah waɗi o jolni hen ko Agnam naaɓe ɓuuri hen heeɗo ko min e suka gorko goto paano lugge on ne yahanno duwa to paami ɗo nde min ngari ha Agnam kawɗa ha goto fof o nafti ɗum ko ha damar galle muɗum taw hiiri 2 heures du matin goto fof o nawti ɗum ko ha damar galle muɗum toon o jeeya e Agnam he min kay mbaɗi miijo so paari min mo nawam ha lugge omo yaha ha ɗo ɗum ɗo hiiri noon mbimi oɗone nananande men tan e nder Agnam tan naata ɗo yalta ɗo matawde so paari mo naw en enene ha jettoyɗen suka debbo gonne takkunaw e saram o wi i ɗum kay o suusa jippinde on ɗo en tan o yecciti o wi onon ko hoore fo nde jippinanmi on saabu mi yettoyaki lugge mbimom hay sa yettoyaki lugge kam ƴeewa min komi debbo nawa kam jettina kam ni surtout eau de heure 3 heures du matin aɗa andi kam ala ɗo mbawmi yaade o wi kam mbimami ko lugge hoore fo nde kadanmi ko ɗon kadanmi mbimi o wi kam e mbimi wadde moƴƴi mbima holli kam noon en jiidani a holli kam mi wona bande mais ɓe wonɓe bande en ɓe goto fof a nawi ɗum ha damal galle muɗum a jippini ɗum mbimi sa andino a nawatamin guila min gari sa nawino min e tali ɗo amma no somin darinomo toon momin dañ oto kono 3 heures du matin jippina kam ɗo ena ya Allah nane yeeso ma wonko ganduɗa yooɗani te hande mbaɗa andi mo gandal gawri kanko anda kam wonko ganduɗa neɗɗo sa wawi ɗum ni hersu wadde ɗum aɗa jogui bandiraɗo debbo yumma ko debbo aɗa jogui joom suudu ma so joom suudu ma waɗanomo noon tan welatama te kadi min somi waɗanomo toon hunde kanko omo jogui hen part de responsabilité o yaltata hen saabu so wodino ko gañimi toon mbaɗa andi to hoɗi o addoyte o dañat probléme kono yo bandiraɓe gartir hagguillaji mumen ganda tali o en tant que nanɗo ene ko enen foof ndendimo sa nawanimi tan ma naw bandam hande min mbaɗa wawno fottude e makko banggue goɗɗo hamina jaaha aduna nana yaha omo wawi finde sababu addamo ha nder gallam nden o hersat saabu somi ƴeewi ko waɗimi ko tan amma ɓe mi wiyatama haydara kono mo hersu momi siftinmo jamma mo woppimi toon o wallahi ala so ngari non ko siftora gajjana ka siftina bona pulaar ma so yimno siftora ɗum ɗon yimɓe gartir hagguillaji mumen aɗa andi Binta so frèɓe yoɓe ngabbi ɗi gueɗal manggal e nder leydi he wallahi ko yaratino koyɗe nden koye Fouta hay wona ɗo 7 jours walla ɓuuri taw ko koyɗe jaranoɗa ɗo ha Makka yarama koyɗe kono Allah addi otoji ɗo jahanoɗa balɗe jeeɗiɗi mbaɗa ɗum feccere ñalawma walla feccere jamma no sofreɓe vraiment eɓe jogui gueɗal manggal nder leydi he par ce que kamɓe ɓe balli yimɓeɓe ɓe balli yimɓeɓe noon yoɓe ɓeydu kadi wallude yimɓeɓe aɗa andi kadi mi haalanma chauffeur balɗo galle mum ha wiide fini subaka juuli ha gayni hajjiri yaride mum heewi ngabbe auto mum sotti wi bisimillahi rahmani rahim vraiment o nawanimo kam mayude wiya mayde client ni kadi pinde subaka galle mum looti ha laaɓi juuli ha gayni hajjiji jole auto wi bisimillahi rahmani rahim enen nani ɗannono faye Dakar jolnanimo yidde mayude sumano ko mayannoɗo
o jolta kono neɗɗo toujours yo rento kono haalo pulaar wi ɓoyde tali he ɗum ɓoyde dal ɓoyde tali he ɗum ay fooru meeɗi ene heño tan o waɗi burguet tan o ɓenni tan tan wawi goto felli kural ɗay ɓenni tan fooru bonni ko yawda weeli o rutti kadi o woni ndin o yaara sesar makko yettata tan kadi fenele o tawi kono yaaru sesa weeli ay ɗum ɗo fof firti tan kala ko ɗaɗa liggo hay so wona affaire sufraga aɗa piɗi haqqille ma ganda asile ma o ka ñamma aɗa ɗo joni sukaɓe tokosɓe ene bijodira e tawi jamono fof ne jogui ha capanɗe jeeɗiɗi nde oto muɗum kaaro yiɗo capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo 70 neɗɗo ne yaha hen yaha majji jaa joomum ene koɗodiri kiloneɓe walla ene dogga e dow tali ɗum ko danger ko danger mawɗo kay danger mawɗo kono mawɗo ma sigi mawɗo pillifaɗo goppuɗo galle mum woppi ɓesgu mum woppi sukaɓe mum watta ɗum oɗo kawɗa ha kadi gonga safareɓe ene waɗe mabɓe moƴƴuɓe kono ene waɗe mabɓe ɓe ganduɗa kadi ko yalla suuren tan jiiya jomum yara ha wiya saay jawina ha wiya tut hubba jagga valan wondaka hay goto ko adi wasa wonde respect ni an aɗa wone nder oto aɗa dogna aɗa jawina ene faye yimɓe mais a suusa haalde sa haali jomum wima hen ko ganduɗa ko te ene andi carrément ko waɗi ko wona lawol mais sa a haali clienteɓe wonɓe hen ɓe e koye men ko ɓen ballita chauffeur min ko ɗum muusimi hen ballitam taw ɓe yiɗi yaade ɓe yiɗi ko yaade ɗum probléme mais ay ɗon kadi o toon chauffeur o ɗon chauffeur a himɗo ɗaɗi waɗi ko an jahowo ayi oɗo kam wondani haqqille mum wondani sago muɗum aɗa andi sa jooɗa oto mokko kala ko hema ko andi mum wonde a anda walla a andatade mais wonen aɗana ma jomum no tawka neɗɗo hubba tawka neɗɗo sa wiye tag fo ndiya fooɗa laabi ɗiɗi holla hankkadi ne ɗum ɗo faami woni fof tan ɗum kono so tawi a yi on oto kam façon on chauffeur on neɗɗo galta e oto muɗum par ce que neɗɗa ko danger yoɓe andi haala pulani mbiya jiɗɗo yiyata nanata eyi mais ɗum ko erreur jiɗɗo mo yiyata nanata ɗum wawi kono jolɗo oto gumɗum ala frein ni ne woodi on jogoɗa ñalloyde mi yiyani anda ñalloyde e ɗum mi yiyani e ɗum tagi enen en kaldeɗo koye men kalden e safareɓe kalden empruntéɓe kalden emploi ji kalden e sénégal surtout safareɓe ay wiyede suka wonta responsable min mi salima ɗum won chauffeur wiyete ko élage tal koye Agnaméji he o jeeya élage tal ko chauffeur kono sa joole oto makko somo dogna machallah koyngal ne deeƴi omo yaawi omo andi ko waɗata ko te a yiyata jamais o ƴefta kuɗol makko omo jaawini ni e oto min de meeɗa yi min mi anda so Allah jiimi tan koko dognata ko o fawata ɗum koye laawol kanko ela sal ene waɗi kadi woɗɓe waaɓe no makko ni en wonnani safareɓe mais wonen mabɓe ɓe ganduɗa ko kañum yen bonni koye mumen yoɓe pewnu laawol surtout an aɗa woni ɓi haalpulaar aɗa ƴefta ɓi neɗɗo wuro ma nawatade wonko ganduɗa ko aɗa foti yonnude kono ɓe gonda ko weddade damal tel kaala ɗum so tawi ko jolfo ne wawi wiide ni ko jolfo kono an ɓi haalpulaar nehade ɗo poɗɗa nehede ɗo wonko ganduɗa yooɗani jolfo yo haalpulaar sakulle ay neɗɗo dal ko a haali gueɗe defan mbiɗa neɗɗo ko dal affaire mum ko needi fondement ko needi client on foti jogade needi chauffeur on foti jogade needi emprunté on foti jogade needi wurtitoɓe laaɓe ɗum luwaji ɗen foti jogade needi par ce que needi kañum jogui société jogui aduna jogui kala jogui fof joni aɗa andi wiyama kadi laamu ngo haali wi porte bagage ene itte ɗum kam presque mataw ɗum ruttimen caggal ni ɗum ruttimen caggal ɓaade solution goɗɗo ala sa ummoɗo aɗa yaa Fouta ana waɗa bagage ma minde kene waɗa bagage ma mais yo waɗ limité voilà ɗo foti haade ɗo kadi wiyama oto ɓe jaaɗa à partir de 5 heures du matin kala 5 heures du matin tawma ya wala ɗum ko lawol asque daji baɗoɗi fof mbaɗa ko ɗo ɗin heure uji entre 4 heures 5 heures
6 heures du matin salam den gede yama kay dum kadi yo kadi farani wadde rewolte ha ko yimbe badi hen gede fuji walla gede godde saji wana hunde rawde wana hunde law sabu hoore so deejaani wa liggade hato liggum kam liggoto ko fewade enen biya vraiment sofrebe em jogi gedal mangale leydi parce que hande si tawi neddo haccima Dakar wotima nuggi ko Allah sofre na chauffeur mbawa dañi dum kadi min daha cham yan goddo dum so jole oto voyage mari ummi fu mara fay Dakar ko tambu ko fuf mari herse biidi mari tambi ana gonnon an sabe tambi dawno won sabe tambi an don no ko mamay an ga tagi biye ma tan jodi de o nana jogi war jungo nanay vidéo do nay walam koyde nana les e pedoluji hakkille mum nanay de dum on so tawi wi'ay tambi an ko da ko joguide so fere ben kadi vraiment won bangi be tambi fi tambi trop parce que étudier capanne jeedi neddo wona responsable ni tagal Allah ina la pital mu fon bade jungo ma ni kadi hunde mawde sa andi dum non an sofero wadda ko rentade wadda ko rende Allah non kany renata koddir Allah non dum la ko do wayi dum sa wala mo ndongira ses sa wala mo ndongira dole sa Allah addi hoddiro dum ha be do goore maadi ko o do asida maadi be do 42 22 Allah sabu jomi maari ko asida donc non enen en gaddu participation meden ko leydi ndi en do jeeden Allah wadi en dokal mi jen kal jidden haalde ko fewnata leydi ndi jidden haalde ko moddinde leydi ndi jidden haalde ko waajaade yimbe be barbini teñi hen jiddo haalde joni walla waajaade taw ala no haaldi enen kadi en kaldade en buri be gandal wala mo ngandune code la route en nganda en haydara kono ko furi wonde ko kam yo won ko furi wadede ko yo wadi dum buri wadde fayid dum kadi buri yaadude jamam eden biya tan o do saha mo gonden Sénégal na be kuli do musibaji musibaji kubini kadi do eskizaji ni mofti eskizaji kewdi badi e nder hen di ngala garab ene badde hari dum feddi ko 42 mor 22 mor ne burti so tawi wadi yam dum so wodi ko yidi do may walla yimbe tan mi yejjiti ko adum tegi non buren kam so Allah enen le Sénégal ken julbi ken rewo bel ken jokko be ndam budden duwa do to kala do neddo way wonde e l'assassinat ni do duo Allah ko en jam Allah ko en deje Allah ko en jam Allah ko en dejre kadi ngimmi haalde do ko bari ko kalbi ko affaire code de la route affaire auto ji ko way dum won sirlu goto mo neddo sen jolay auto mo foti wadde dum o wadi ci Allah mi haaldi ran dum non ay hunde kali dum pour mi kam kala nonodo min mi haalna aduna so de jolay auto harema jodade harema jodade ala ko disuna ada jodo biya bismillah maliki yana labi tati tura jungo ma tura jodade joda bismillah maliki yana maliki yana hatima labi tati joda ma Allah wat suto ma Allah no rena Allah renata wadde yalla wadde garan kam awata askida Allah jogi kono kam ko denka vraiment annani min kala no ko kili mawdo kadi ko ciarnaji mawdo mo ganduda hoore ma kala ko haalano so wadi badi yende sita mo kala jolo auto so avion so saret so pucc so wadani babba ada ma jodade wi bismillah maliki yana labi tati kollen Allah kawda ha min beltani mama kadi e gandal ngal kadi ada wawno jogade dum moftado e kada yaltini kadi kala bawdo kadi yo waddum kadi yewtere meden nana hidda kawda ha ari hay cebbe do e jon non ko wasiyade han wajibe seferebe hay goto e moden yennaka kono wiya ko yo needi holle jaaron jam ko heddi ko hoddiro Allah hoddire no yoda hoddiro ne yoda accident wayi wadde tawi odo accident wadi kono kam sofani parce que kala ko jiida sa watti hen haggille ma tan Allah wallete hen dum non min kaldirani odon boninedi walla min kaldirani on badano poddon wadirde won hen be ganduda non il faut be kalde won hen e sofrebe il faut be kalde parce que won ko min ji hen ko heewi won hen non jarani haldude wiete tan ko yobe beydu tinnare mabbe
par ce que ñene fof hamin jiya golle mabɓe e balle mabɓe hande ko wayno Ela Stalien ko wayno hande safareɓe heewɓe wawɓe makko ne keewi kono sa yi hande cuusmi darade min jiidani haydara ko omo nawami tan mbaɗa arta jiimi no waɗirta ni so waɗiri no boni tan mi haalata kono ko no waɗiri ni ko ɗum tahi mbaɗa haalde noon ɗum noon kawɗa ha mbaseyeɗa bandiraɓe e mbaynoroɗa eyyi ɗum noon Allah jarama a jarama Binta golle ma jooɗi peewi kadi min beltima hen no feewi nde wonno ndeɗo yewtere ko yewtere fonde waɗede moni fof ne foti wadde ndeɗo yewtere par ce que ko aduna o fonna haala ɗum kadi hay kadi jumaji ɗi aljumaji ɗi ene poti wadde hen khutba nde wonno ko ɗum woni ko joli ɗum woni ko joli e oɗo jamanu eyyi ɗum noon en mbi bandiraɓe tan mon fof woni yo tinno artira haqqille mum neɗɗo kadi wawa ñamde ko wona arsike mum sa heppi arsike ma noon o wujjat walla penna walla mbaɗa ka fotani wadde mbaɗi heewi wiide jiiro ala ko nafata sinno jiirode nafanno bintatal gertogal hebbinat nde wonno takka ɗe e hoggo ngo fof ne jiiro kono gertogal hebbin tan ko yokode mum ɗum tawi yo Allah ayno reen en kadi sernaɓe men ɓe Alhaji Malick Sy en Khadim Rasoul somi haali ɗi galleji ɗi tan mi haali galleji diine ɗi fof ɓe jeehi kono ɓiɓɓe maɓɓe nan ɗo ɓeyɗo wadde duwaw leydi ndi ko taaniraɓe maɓɓe babiraɓe maɓɓe jogno ko eɓe jogui ɗum ɓe mbaɗi leydi he duwaw moni fof larta jaam jam ɓuuri hammade ɓuuri samba ɓuuri demba andi aɗa saaha eɗen dañi ɗo asde bandari jeeya endo joni walla Amérique ñanen ko maayi toon ko hakke 200 et quelques poussiére taw waɗa ɗum ko nees andi enen en jettata Allah en jettata saɗa waya kam aɗa laaƴa hawre gonɗo couscous mbiyata ko alhamdulillah noon bandiraɓe Allah jarama jarama Mansour kadi o jarama ane kadi Binta vraiment a jarama wiɗumami hen kadi jagni tan kala nuddami waɗe paranma ala hakkude ko heddi hen ko kala jiiɗo mi yiyete e so ɗum ɓenni en jahat ha Madina Gounass calmina hono ceernaɓe waliyal waliyaɓe o wiyama Seydi Ba ceerno Chérif Ba on nina foof nana waɗa duwowuji nina foof nana waɗa sadakuji ceerno Chérif min jii golle ma e balle ma min calmini noon ɓesguma foof no fotirno min beltanimama kadi no fewi Seydi Ba hamin mbima yalla ɓeydu gandal ngal yalla ɓeydu kadi bawol ngal ceerno ma so yiɗima hollanma ko lawol te a holli min lawol no fewi Seydi Ba to ɗum ɓenni en calmina hono kawa men Abou Diop calminen Tata Leyla calminen hono buju meɗen lowguel ɓumguel meɗen hono kawa men Hammad Thiam en calminimo no fewi kawɗa ha ko heddi hen ko kala ɗo Binta yiya tan a yiyata ɗon eyyi ɗum ko Allah ñaawi ɗum ko Allah waɗi ɗum kadi noon eɗen belte ɗum kadi ko Allah ñaawi ɗum nde wonno enen ko fof nan hakkude men enen koddi enen ndendi anniya enen ndendi kadi feere ɗum noon mi weltima no feewi e oɗo ñalawma surtout ma eɗen kuppidiri e karalo laaɓi juuɗe hono Mansour Sow walla mbiya caat walo walla mbiya caat bu sëñ Babacar Sy walla mbiya koddo wayewaɓe koddo wayewaɓe suka moƴƴo nehiɗo baaɗo ko waɗata ko mbaɗa uddira tan yo neɗɗo fot arsigi mum ayi leggal gumal sa feccitiɗuma ɗum feccetati feccere fo yata ko arsigi mum hen feccere bilde cabinet yimɓene kumto hen haajuji men ndeya feccere waɗe less bar men e defa yimɓene ñaama ndeya feccere bilde yanade waliw yimɓene juuɗoji ala ko salli ala sayyidina eyyi kay wadde bandiraɓe en guddiran ɗo e tan en calmina kadi hono maquilleuse meɗen hono Fa Ndiaye boobo moƴƴo nehiɗo bawɗo ko waɗata ko omo jogui noon ñalawma badɗo fayida bandiraɓe le 3 février ala jeyɗo so wona Fa Ndiaye bandiraɓe foof yo gar jaada e peewal gonka debbo e rendo men jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla naɗɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa jobirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma